السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم أولاد موريتاني. السلام عليكم بندرابي فلبي سنغالي أدنو فوف mi salmini won kadi weltare huccide mo e huccide e plateau mon yonta hande so diwi don mi salmini en dendangal yidbe émission yonta hande yidbe Pindi TV mi salmini kadi en ardibe galle o kadi e technicien ji amen so diwi don on ji hande plateau amen on way wadde ala dawmini hande min rutti ko Mauritanie pour wadde rendre hommage en yidbe men tonbe fansuji amen Mauritanie nabe kadi min wiibe min salmini be no feebi kadi mijoji amen fof nane mabbe kadi inshallah so Allahu lamdo jabi mamin gar ha Mauritanie min badaton plateau émission men yonta hande so diwi don kadi mi rokka kongol yaadi be ambe après invité ji amen salma mi salminima جاري ركي أجارم السلمت عليكم أولاد السنغال السلمت عليكم أولاد موريتاني مسلمين لي زينفيتي on calminama on juurama on beltanama hayso ko lawol أجارم جاري السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. راكي مدام جاي مسلمني كليب ينكب أيو Pindi TV ونكلمنا ما كده ونجورام ونجيكر من غرتي كدي يس وانغو إيماج جود ما شاء الله على موريتانيا رك هايس كدي لاول كدي مسمو دين كدي إنفيتي جميرة نبيام بسم الله مودان. أجارم weltanam jonnon min fay invité jamen hande kam hamin jogi invité jontaado machallah invité ji jontaade ni bammi wiide sabu son gandi bamodi ba borom émission holmo woni an bamodi mo leñol fulbe fof bamodi mi salminima mi bismimama e plateau men yonta hande dum non bandiraabe assalamu alaikum ko weltare Seydi Diallo Seydi Ndiaye Adam Ndiaye mbiyen non kon kadi en jogima weltare kadi artude o do plateau mo ganda ko baddo fayid ma taw ko yidi ton nela ton ko wadata e galle he fof hakkille men ino hen kono yonta kadi ne vraiment ko émission mo ganda ko baddo fayid en fi taw ina do dum kadi wondiraabe men rewbe tato ganda ko jaari Ndiaye debbo mo haaw yantude Salma debbo mo don e chammal bili basere jaarede kono kadi en kuccidiro mo ganda ko Hafsa Sow debbo mo haaw kono ko mawnude do ndar ko wadde ko belam hande ni jurde ni jonne nde woni plateau kadi sen rutti Mauritanie tawno Sénégal e Mauritanie ko jiidubi yummay baaba de tawno maayo wona keero badde son badi ni kadi vraiment en badi image mo ganduda kadi baddo faayid fon bi lebas ya xel khayr dum non way haale do beltimo no fi hayeso ajarama weltanama sen gummima don kadi dokken kongol invité men debbo pullo jontaade joddo machallah koddido jaari Ndiaye biyetedo Absa mi bismimama salminde mama anene kay madame Ndiaye salminde be moddi ben do e plateau be kambe fof kadi be jogi weltare e wadde participer hande plateau mon en tant qu'invité e le salmina Mauritanie nabe fof hande kay kala mo naari jonde men de e nyaatugal ngal fof hande andi mijoji koori Mauritanie okay machallah voilà mi welti mon feeyo Ndiaye bismillah ma jaram hande non temmeno ko jeydum ko célibataire be so mi haali célibataire ni e der plateau men hamin jogi célibataire aji donc so tawi en odon badi intéressé rek inshallah mi badon contacter am rek mi walla on hen parce que célibataire aji ne kewi do kadi habe poti yaade haajuji mun on pamat donc hande temmo ko mbimi ko rek ko célibataire be jeydum sababunde particulièrement aussi yen célibataire aji rewbe be parce que worbe men mbada hen hunde kono ko buri hen hewde ko rewbe be yen yimbe jiya en mbada dum hande en baawa de différencier debbo célibataire e debbo desado sabu kala ko debbo desado foti wadde e der suudu mun rewbe célibataire be hande en mbada dum donc hunde ngandanda hamin didi yewtude hen onon yenna yebiyankobe amen kadi e invité ji amen moni fo yenna adda hen miijo mun sabu hande odo jamanu de do gede en foti yewtede donc mi rokka kongol yenna bamudi adda hen miijo mun yenna bamudi holno jiruda dum yenna kadi debbo hade ma resede holno podda waade
adi fof ko weltare kadi e temmo ngannduɗaa o kadi o addama o addira kadi ma taw ko pour yewte mbawde famminde kadi yimɓe kadi ko jolno kala juli kadi yimɓe joldo heen so tawi en joobima célibataire uji walla mbiyen ma taw resaaɓe ceera eɗen mbawi noon wirude eɗen mbawi wiide kadi ɓe cuwa resede cuwa wonɓe dewle eɓe gonani e dewle kamɓe fof eɓe nanditi e resaaɓe ɗum ne dendi hen wadde koko hawni kono so tawi en duttima debbo mataw so tawi o resama ɗo rewɓe gorko yidiranno e debbo ƴama ɗum ƴamal rendiyankagal walla ƴamal cukaw walla mawɓe ƴamanoyanno neɗɗo ha gartu e rendiyankagal en garti hande kesam hesumako kono wadde en jii so tawi debbo resama ari e galle o waɗani ko foti ko wadde so yeehi hawa yalti galle o woni mbiyen ceeraɗo o wi toon hande omo wonokino embo fewnokino wadde ko fewnokinade pour yidde ƴettede ha dañca gorko saabu debbo so tawi woni e galle ina waɗa ko foti ko wadde ina waɗano gorko mum ko foti ko wadde mataw kadi yidde nde ina woni ɗon woni adduɗo koye ngara an debbo desaɗo aɗa ari e galle wat debbo mo tawɗa o ko SO ko yayma wonko yayma wiyanna ma muña mbaɗa baba mo tawɗa o ko bamma mbaɗa kadi mo gadduɗomo ko pasama saabu Allah jiiɗa ɗum gondol oɗon muñodir taw wona rewɓe matériel waɓene jaari jaayen walla waɓene salmani tan hende woɗ muuni par ce que ɓen ko rewɓe aduna rewɓe aduna hen keeɓe joni noon so tawi a wasani waadene ɓen donc aɗa weeɓi moftu kono an tawi ka debbo mo ngannduɗaa ko baaɗene jaari jaayen ka jiɗɗo aduna ka jiɗɗa ko yooɗi wadde ina wawi kaɓeɗa sa haɓama joni tan a yaltat jalta dewgal woni ko addani ko bonde wiye jomum jiwɗi e nana boowal e jomum jiwɗi holko woni feere mum noon feere mum ko foppade ɓornade kala no waɗira guite waɓen Abouba en waɗa ɗumen sarmen Abouba en hanti wawi noon ɓen aɗa waɗa ko rewɓe mbiyata kono mbiyata ɗum bon paccal aɗa paccilina aɗa waɗa woni gueɗe fof ha beela rewɓe ɓe ne mbawma worɓe ɓe ne mbawma yidde donc wadde ɗo ko ɗum hunde nde ngannduɗaa hannde ko saɗi ene sen mbi nanndoti mataw ko ɗo min kam e yiyandam toksere cikkumi ko ɗo nannditi par ce que rewɓe ɓe a wawa hannde sabu so tawi ko misade eɓe miso so tawi ko wasde misade resaɓe ɓe ne miso ɓe ndesaka ɓe ene miso wadde kaala wadde misor misara muurade eyyi woni wiyoɓe noon joni noon woni fiilade joni noon comportement ji ɗi jiiraten resaɓe fof wadde ko gonga e nder temo o ɓe ndesaka ɓe ina comporte on comportement wadde hannde min jaggumi caɗele tan ko rewɓe min mbimi jogui caɗele worɓe ɓe ngala caɗele mais bamude heɗ kono rewɓe tan jogui caɗele afsira jabade wiɗini jabade ko hay ngarno je suis pas d'accord au fait ɗo par ce que hande aɗa yiya desaɗo jogo comportement mo resaka jiya mo resaka jogo comportement debbo desaɗo donc oto wat généralisé par ce que hande so tawi eɗen kaala ɗum a yiya mo ganduɗa resaka ɓuuri waw toppirade hoore mum e desaɗo an desaɗo aɗa woni e dewgal ma toppire hoore ma yit hoore ma ko foti wonde hakkude ma e joom galle ma e to ndesaɗa ɗo e dewgal ma ɗum wat ɗum par ce que a wonat mo resaka toppitoɗa hoore ma mbaya no poɗɗa waade ni sa wiyama toppitade hoore ma neɗɗo aɗa foti yidde hoore mum aɗa foti labde aɗa foti uurde aɗa foti wawde defde aɗa foti wawde hukkude aɗa foti wawde foof sa wirtimi wiye debbo ni sa wirtimi wiye debbo ni mbeɗa haalanma gumɗo goto meeɗi jooɗade e nokku debbo wirtimo nde yaaha wiya hol birtiɗo ɗo o wi ko gorko goɗɗo ari kadi wirtimo taw ko gorko ne uurlati wiya hol birtiɗomo ɗo o wi ko debbo wirti ham goɗɗo a faami wirti ne waɗi lati ne waɗi galle ɗi ne saaƴa o wiya hol birtiɗo ɗo o wi ko debbo tigui wirti ɗo donc yimɓeɓe pour wonde différencier entre debbo e gorko sa woni debbo en tout cas debbo il faut avoir la sensualité ganduɗa an ka debbo ka kewɗo donc mi jaɓi gona debbo taw a suwa dañde gorko taw a faami toppito hoorema laɓɓin hoorema wat ko laaɓi wat toptimo moƴƴi ɗum ne wona neɗɗo yiɗan hoore mum so rutti noon kadi sa yi ha resama par ce que won qualité ji ɗi gorko yiyema laaɓal ɓuurka pewka ɗin qualité ji ɗi o yiyema haw resma o adduma joni sa resama a naata e galle a woppi
peut-être an wonko kolluɗa gorko walla won ko yiyema ko welimo e makko ɗum tawi o adduma ɗum so natti wonde ɗon ndiw ko ne wawi arde jomum yaha mais hande kalten koko ganduɗa debbo mo resa e debbo desa nden galle sene jeeyatano sohla so yi galle ni hawat ɗum ɗum ko woni hay goto mo resa susano wadde galle daddore ɗum mais joni ala desa ala mo resa moni foof cuhlon kono son jara jeere jiya ɓorno korko top pee hen galle mum ala ko mbawɗa taw resa donc hoto bon d'une part je suis pas d'accord avec toi mbiɗa ko goɗɗo konngol bamode ko habsa wi ko fin hen gartanmi temo ko ɗum tagui ɗum ummade saabu hande sa nani a wawata sernuɗo desade mo resa hande bombi ɗi wiyani dewɓe de bombi ɗi koye mum ɓe meeɗa resede holko ɓe kamɓe jahata e yoɓe cuuraji ɓe kamɓe gandi minda fa solution men ɗitta sowaɓe togoɓe ko kamɓe gandi ɗumen kamɓe gandi kala ko gueɗe gandanɗa hoore mum ɗum ɗo ko debbo desade foti wadde ɗum kamɓe mbaɗata ɗum affaire a yahata an debbo en tant que debbo hulat jibinde ɓiɗɗo debbo aɗa waɗi ɗum kulta hande génération hande o ana jooɗo ni nana jewte mabɓe koɓe kaalata ko e ko mbiyata koɓe mbaddata faruji mabɓe o ana waɗat waaru a wiyat an kam an est ce que ka debbo walla aɗanɗo e aduna hen te ɗum onon worɓe taaɓi ɗum beele ɗum wona onon yidde yaltude yimɓe potta e dingiral tan no jiiɗodiri bon enen jaltidato min jaari jaltidata mais est ce que wona onon forcata kadi sukaɓe rewɓe wadde ɗum noon o kamɓe sa yi hande rewɓe ɓeyde dorake wono e indi ko kamɓe onon joni onon so neɗɗo yimon ma on ceernu neɗɗo e sago mum ay habsa o haali ɗum joni par ce que ayni woni ma on ceernu neɗɗo e sago mum koko holliri koko suuɗateno nder so watti yiyede boowal alay sago gorko dilla gorko ƴeewa ko gorko tan par ce que agi dillinata ko gorko koko suuƴino par ce que so tawi joni a woppat indi ma jalta goppa ñaaƴe ma boowal goppa buhe ma ne jalti ɓorɗa worɓe jiiɗi ɗum bon ƴeew ka boɗe joni ka banam jeeri walla habsa machallah walla selma walla sa yiiɗum joni jomum non haalama haala belka mbiya waw chéri no wayi koyema bisimilla min ko an tan jinmi no mbatton ni min an tan jinmi taw jomum feerama yiiɗ yaay onon ene wawi joni onon attitude onon mbaɗa imposé rewɓe ɓe par ce que hande neɗɗo wirtata no muurani waɗi foof a yiyani mum heɓat on lijjitta men ko weli on ko woni ko jeeron e mbeddo ko joom dota baade ni eni towdi ko ɗum woni ko ono wona soaɓe rewɓe gandi ko ɗum jiiɗi réseaux sociaux ji nan ɗo a yiyat fa séduction en par exemple parfois ngaji ne jeeye astuce aji de beauté astuce comment attirer son homme ɗum fof ene yiye hen alay sogal liggeyno to ɗum kadi somin mbaɗani ɗum minen so ñaƴamen jaltani on jiyani ende on jiyani goɗɗum on jattata tawɗo jogui debbo maɗa nene galle heeɗe mbeɗa ɓortumti wonde ɗum ɗo wona cumti wonni wonna jomum wonto miskina murno waɗi ko jiɗɗa ko mais sa yiyani bowol aɗa dawa hen aɗa dogaarandi waɗat ɗum onon oɗon gandi komin jiɗi on gaccat ha gandon minen worɓe oɗon gandi ko jiɗi garon cawla kinɗon gorko ina daari oɗon ñaaƴo jownemo woni ɗo yeeso pelta kinɗon noon yeeso mum jawton ha o yiyama ha futtina e mon guite ɗum ko onon mbaɗat imposé onon mbaɗat incarné ɗum ɗon an jiya aɗa wawi yi ko wayno ndesa wona walla wirtuma tawne ñanti mbiya ande machallah ko mbaɗɗa hoɗo yooɗi aɗa uuri mais a resat debbo ma hande galle seeɗa rek jaari a resat debbo ma mbaɗamo e nder galle ma so ñanto wonon worɓe surtout ɓaleejo wawa wadde complimenté debbo mum a faami debbo ma so ñantimo hayso ko weɓe ɓorno wimo chéri ko walla yooɗi wimo chéri aɗa ɓuuri wimo chéri ongluji ma ne yooɗi chéri xefuji ma greffage ma no yooɗi mais on keɓataɗo on jahan bowol oɗon mbiyaton no yooɗi e mbaɗa pissé ɓen gotto ɗum kam bamoɗo complimenté ɓuri ko heewde rewɓe won hen poɗɗen ɓe wiide ɓe jaɓata ñantade e yeeso worɓe mabɓe enen rewɓe ɓuri ko kadi no wodi je suis d'accord abune joni a ñanto a yira joom saha ñantodamo jeera a yira ko wi ho kadi d'une part ko c'est vrai aɗa wona e nder galle ma aɗa wonde gorko ma o ñantama so mbiyama kew waɗi kewnata ñantaɗa kadi wona ɗum sa ñanta wona ɗum e waɗi yimɓe e waɗi rewɓe woni rewɓe muɗuji ɓeɗo ganda ma jomum ma gorko ma tan mbiyene ñanta muɗuji ɗon anen ɗanniyankoɓe mabɓe waɗi waɗum kam ko lawol kam ko lawol ñanto joom galle ma wi ala jaari on kam ko goo ene waɗi wiide e waɗi certain coltu ɓe ɓornata ɗum kono mi oppitta hoorema 100% mais si jomum so gorko mum ari a yiyene ñanto ha yo hay droit men to fuuta eɗen jiya ɗum machallah voilà gorko ma
mbiɗa koko daganima koko jeeyma sunna e farilla kala ko waɗe ma ina dagi wona an ñantan gorko ma ñaaƴan gorko ma kala ko sohli eyyi an debbo ƴeew gorko ma ƴeew e yeeso mum défile so défile so défile wimo défile ma o ne weli mais jomum ñanto défile on kata so ko mbatta complémentaire ara ko mbiyata sello mo ko yemde fotto nani to anda dumo ko wadama sar ko apprécier wutel gotal o jogi wutel gotal tay debbo joni wutel wayla ngon salma soda mo dakam e so wana wutel gor codandamo e to ne wayni taw jomum e so na wutel gor codandamo ara ni yidde hoore mum do tefrade hoore mum wona yimbe fof ngande dum wona yimbe ko mbawru ara das debbo taw anda hay bato wawa ñantade wawa jujinama kalnama pewnama pewnama ha few gorko ne fewno debbo ne fewno gorko wallahi hande rek ben invité oɗon e nattuji ɗin goodi ƴeew nattuji no goodi woni tuuruji ɗi an e nder galle ma an kala ñan jiiɗa ɓornuɗa wutti jooɗo tan ko cuddugo kala ñan jiiɗa ɓornuga wutti jooɗo tan ko fuural rewɓe mum kermes a faami ɗeɗon gueɗe bolle fuu ƴeew poɗɗa ko ñande foof aɗa change wutti so gorko dawi jippi papa chéri a faami lawƴa koyde cocca mbaɗa omelette sono woodi cawlina tolnida kadi koye kosam tuf ñaw tolnida koye waɗi hande salma yejirti bisaban an est ce que waɗ noon min mboɗo waɗa noon holno mbatta ay o waɗi jonge ha may ay o madame Ndiaye de madame Ndiaye est ce que waɗi jonge holno min jonge ma ala yi jonge mo ko gorko mo ko galle mal wawi andu min waɗi jonge bamodi bamodi joni mi namdoma ko mbiɗa ko haala ɗo ko fof mi jaɓi ɗum mais kadi wone worɓe haska taƴi yenna ƴiƴamma walla sa taƴi tewma rokkuɗaɓe yonahaɓe ko ƴeewoyoɓe tan goɗɗo tan neysan a faami soɓe gone galle mabɓe debbo mabɓe ne toppitoɓe ne waɗa foof ha feewa so jalti ene mbaɗoya dohan mbiya debbo mo ko ɓoccode he o lorta ko ɗiwijeɗi fata mi waɗa on expliqué histoire goto ɗeɗo balɗe suka debbo goto ene andi gorko makko ne waɗa dohan bowal o tini ɗum jour anniversaire joom galle makko o waɗi gâteau o waɗi hen message uji ɗi o haaldano e guel makko te ko wi ko min mboɗo heppa wadde divorcé sababu ne ɓoccone joguimi gallami mboɗo añi oɗo debbo iwije ɗum noon kadi ko ɗon wiide no ndiya goɗɗo e mi haalama reki mi haalama e bamodi heɗe mi haalama e min komi debbo kono debbo so woni ko baɗɗo conscience tranquille gorko ari ene bonna jeewo mum ɓe mbi kalma waɗani ñewde debbo mum jeewo mum ordinaire hen saabu no bonnirta jeewo mum ni so yino ko waɗi dohanma haw resma janggo ko noon waɗirtama dohan yeeso ɗum noon debbo kala nan ɗum ko ɓoccode ɗum noon neɗɗo fotani jabde ɗum saabu hande min taadi aɗa bonna debbo ma aɗa ngo mbiyama ya ha mbawa fewne debbo ma garta hen saabu miijiɗum ko minen mbaɗa ham noon ko ɗum ɗon min natami so ɓoɗo nata nanam koye kaalo debbo mum jeewam naggam ko ni jia ganda an kama hebloto saɗa ara kam neɗɗo o malodi tawna ɗon mais kala bonno debbo mum yeeso ma o kañum boni ni waɗa ha barke ari saha wi saho taw debbo ma ñanta on pangi way an gorko wi debbo mi hande jimi ko ñanta hande ko ɗum ɗo ni so jomum waɗa habitué ha wawani wadde ko jiɗɗa ko minen kadi rewɓe no min pewnirta koye amen ni onon worɓe ko noon ɓuri on fewnirta koye mon par ce que ko jiɗɗon e amen ko ɗum min jiiɗe mon hamin jiiɗi laaɓon hamin jiiɗi nguuron hamin jiiɗi mbaɗen foof mais wona oɗon dokkat min saaha aɗa yesa debbo gorko mo ganduɗa taw rokkani debbo mum haybate taw machallah debbo ne fewi ne ɓuuri ne ñaan mais ko debbo way noon debbo way noon jiɗɗo hoore mo way noon ko Allah feccani minen komin rewɓe ala waɗi wonɓe ni mbiyama hay sa fewnide men to jiiɗa ko koyeɗen pipeji ala jibi haali goo par ce que da aɓe jiiɗi ko feewi aɗa yiya joguiɗo taw ko jogui gorko jogui ko gasata debbo mum wawa fewde woni koye yimɓe sa yi ɗumen a yurwaɗumenade hoore sa yi mbiya en kanko de kaari gorko makko ne jogui walla omo jogui mais o fewani waɗi koye yimɓe waɗi koye ɓalli waɗi koye foof voilà en général kadi ko ɗum noon pusata worɓe ɓe en waɗoyde dohan kadi sa rokkani joom galle ma jaam galle so dañoyi nokku goɗɗo jaam alay saago en no waɗa dohan aɗa andi kalma koɗo joni ki jaari no ki raki ɗo mbiɗa ɗo andi gorko l'islam ina yamiri ɗum yo waɗ rewɓe nayo so tawi aɗa wawi eyyi so tawi aɗa wawi wadde joni so arti an so tawi gorko ma watti wiidema waaw kimo oɗo dal wona baɗɗo jonge
oɗo dal min dal komi gonduɗa e mum mi ala ko mbawmi hen tan ƴewto hoore ma an debbo beele aɗa waɗa ko poɗɗa ko wadde nane ko mbiɗen aɗa waɗan gorko ko poɗɗa ɗum waɗan ko beele aɗa waɗan ko poɗɗa ɗum waɗan taw wona joni an gorko joni so tawi ndewo suɓoto ma nde embo andi embo yiɗma ko kaldanno ɗon ko no wayi welde ni so nattinima e galle onon on ngala konngol mum fof lelde ma lelde tan walla addu bottari sari Abou addan bamma bottari Habsa addan yayma bottari mais so tawi ko ɗum ɗon goni neɗɗo wonirta e dewgal mum vraiment ma tak gorko wadde découragé te dewgal mais gorko yo jogo konngol ɓe mbima sakke ma yiiruma fof ko noon en dokkama seeɗa bamol seeɗa tan hoto feram ala jimi garten saabu débat e jaltimo jimi o jalten débat saabu débat o e jaltimo jiɗmin ko garten hen saabu enen ko mbiɗen ko différence woni rewɓe desaɓe eɓe resa woni koɓe coodata woni cuuruji gali en taw ganduɗa o ko mbomiro resa ko ɗum noon on tagui en ummede saabu enen garta e affaire joŋe a faami joni jaari a jarama so mbomiri soodi cuurayi soodi gali wonmo soodani onon sooda ƴeew o soodani hoore makko tan kanko ɓolo onon sooda andi holko addi ɗum addi ɗum ko yiiɗi ina mono heewi addi ɗum laaɓede waɗe tuye laaɓede oɗon mbaɗi oɗon jiɗi humpitade hunde foof joni noon nden worɓe noon tawde natti wonde duñade galleji he natti wonde duñade kamɓene ma cooda je suis pas d'accord to mbiɗa ni o yette sujet par ce que wonno woɓɓe ngala worɓe ne goni bawolɓe so yi heɓe cooda won hen gueɗe won gorko gonɗo caggal on gorko ko resi debbo nana e galle joni ɓe jaafo men e konngol ngol e terme o par ce que soɓe mbawi debbo hande nomo resako o wonirta e galle sehil mum kono debbo desaɗo wonirta e galle mumen ɗum il faut que kaalen ɗum par ce que an joni so yi a wayla ko mballiya wiya sorgo ma o jaltitta mbaala galle mabɓe ha weeta ƴefton appartement kala merci beaucoup surtout tabaski nen aɗa ona tabaski nen aɗa ma dakal fo waɗi sakkire ala yo Allah dandam non ayri ɗum fof ko haar ko ɗum ɗo waɗi ɗum kono no mbirumami ni hande e gartan e teme hen ko debbo desaɗo waɗata ko mo resaka ne waɗa ɗum mo resaka ko waɗata ko debbo desaɗo ɗum sa jogui sohoma banggue oɗon kalde to sohoma ne jogui kañum debbo mum e galle ko yiyata toon ko ɗum waɗanma imposé ya wat min debbam ne wannami cuurani ne wannami gali hande mbiɗa yiiɗi yiidiren liyo tel mais nda kalis nani heblo sa wi jomum ne heblo hakko badda hakkille mum yo soodoy galon yo soodoy chemise de nuisette voilà mais joni Absa ɗum ɗon ana wi noon mo mbiɗa ko mbomiri anda haydara wi ɗum wona bonni ɗum bonni ɗum mo resa meɗa resede bonni hoore mum woni ko aduna kalisaji wiya aduna kalisaji fof ko gorko bonni wallahi kamɓe woni tagalode voilà hande ɗo debbo kala kene waɗa kala kene doga to gorko saabi tan jomum abo ƴeew sa anda tan aɗa jogo debbo ma ni mbimami taw a rokkan ɗum hay batte kono ne tampa kala en doga e hunde foof e ƴeewde dañde hunde foof taw ko an saabi eyyi ɗum no waɗa kono andi ɗo bonen men kalte jeeya debbo ma waɗata meɗe wanni farma ma oya ganduɗa fof dokka ɗum gon taw debbo ma tan heɓanima hande so ƴeewi jeereji ɗi ɓuuri hen wawde yaade ni koɓe ndesaka ɓe mais won wonɓe caggal mabɓe an jogoɗa debbo ma aɗa woni e galle mbiya aɗa waɗa dohan caggal galle alay sago maîtresse mi haranma min ara ko mbiyami génération hande o aɓe cuusidede kamɓe jahata seeremɓe kamɓe kaɓar worɓe wallahi aɗa yiya worɓe janamɓe kamɓe kaɓar ɗumen kaɓa gorko ganduɗa resani dañi gorko ha debbo hamɓe gorko fof certi dañi foof yo rokke anda ko jomum an debbo desaɗo wat ko poɗɗa ko waɗa sayi gorko ma ne haɓɓe mais ala modi kadi ɗumima kaɓɓugol naturel ɓuuri hunde foof saha wonɓe an won femuji ma rek enen ɓurtina saha wonɓe enen ɓurtina kadi eyyi saabu an a wawa wiide on parti kam mi anda hol jeyɗo gonga emo jeeya gonga sababu nde debbo ko ummi ko jippi liggoyade arti gorko tintinani mo o defi ha pari gorko tintinani mo en arti wi ko suppu liɗɗi yiɗi pepesu pepesu jaari won concentré pepesu yiɗi debbo wima min joni gartumi kadi mi waɗi no préparé fof ha pari sa yiide no yenno suppu yenno liɗɗi a hannano kam guilay law mi heblo o wi kanko ɗum o yiɗi ko ɗum tan o yiɗi debbo o wimo oɗo saaha komi tampuɗo kadi janggo komi dawyo o noddi debbo goɗɗo
e yeeso makko woni suha makko o noddi on o wimo an kaari mboɗo yiɗi suppulide est ce que aɗa wawi fewnodemo debbo wimo joni sa ari hade ma yettade taw kay debbo ɗum de debbo sali debbo jaɓi ɗum kam debbo sali debbo jaɓi mais gorko jogui hen part de responsabilité kay non non jiɗo bone e ko jiɗo bone rek haalalma kene non non ala c'est vrai dépense ko en recrute aɗa yalta galle ma wi debbo ma j'ai envie de manger cela ko ɗum ɗo jimmi ñamde defanam ɗum wallahi mais cikumi tan mais holko woni gacca dépense ko jiɗɗo histoire rek ko excuse tan sabu ɓe mbima hirade debbo ya soit ko jinnoɗo hebdema walla soit ko jinnoɗo ko ɗum tan kadi wona ɗum ala ɓe mbima hirande ñamata jaam wona fewjede ko ñalawma ko ɗum defantama botta eyi dokke salma han hen konngol ma henna ina nani holko miija ko gorko walla ko debbo woni ala gonga mais bon tara ko gonga weli Allah tara ko gonga tan jiɗɗomi haala non ɗo hen gonga weli Allah debbo haade joom galle makko ne sohli liɗɗi Allah ne seeɗi sinno sago yo ɓoor hon defa ɗum da ça dépend ɗum ala heure non ala heure parce que gorko ma sohli ala heure ɓe mbi aljanna nayi koyngal gorko ma no ɓe mbi de gorko ma sohli c'est vrai une femme doit se filmer debbo a waɗan tarbiru une femme doit se filmer wallahi c'est ça mais a yara liggoyɗa an gorto gatta 17 heures taw jomum heure ala heure voilà 19 heures mawno dem suppulide e 19 heures wawi ɗum hirani wallahi hirani ala 19 heures wawi ham wawi hirani so tawi omo jogui liggide e nder galle makko e frigo omo jogui no o ala no kala ko jiiɗa fof kaddigal o ala no o wino e l'été omo fanno yen so hanninomo guilay law o yahanno o soodoya yen o soodoya o prépare mais o ari 19 heures tan o wimo yenna tawi ko Dakar fewnanam yenna tawi koye Dakar kam emo wawi dañde no heɓiri ɗum yaawa ko enen sa tawi ko fama tawi kam ko normalement kam so rewi lawol kam ɗum kam heɓata ko ɗum ganda limi garata ko suba jom galle ma jom galle ma yiiɗi sax yiiɗi aran mi haalanma bamoyde mi haalanma en waɗi rewɓe eɓe mbi heɓe debi je wona minode anani aran tañ wiide ɓe en waɗi yimɓe en waɗi rewɓe en mbiyeni joyi taw ƴoƴani aran ni waɗi haalaji so tawi haala ko so gorko haalnimo o yiɗi ko waddidema on koye namdema piége caloɗa an debbo an debbo so jogui hakkille aɗa foti salade e ko piége saabu aɗo joni an comme joni hande so noddi jinnamo histoire waɗi so noddi jinnamo ɓe pour ɗum debbo goɗɗo défini waɗan ko wiyata ko debbam gadimi wiide yo defnoma pari sali debbo goɗɗo jaɓi nden ko jinnama mi wona raisonde ɗum ko manque de respect ay min heɓata manque de respect dans un foyer so neɗɗo yiiɗi heɓdema manque de respect ala ko manque de respect hay so debbo wino defani o ala droit addude debbo goɗɗo hay komo yahanno bangi goɗɗo o hay so yaha hay somo yahani debbo fota andu so woni jomum ko jiɗɗo heɓdema so yiiɗi heɓdema kañum yiiɗi hol lawol mo yiiɗi heɓde nadde rewde lawol ngol ɗon ene wawi wadde woni comme debbo hande debbo so yiiɗa gorko ene wawi jewɗade ha 23 heures walla minuit nodda salma wiya salma mi yewnima timama taw ko salma haalat cikaw gorko haala taw yidde wadde provoqué gorko ɗum ɗon fof koye haareji yaade debbo en sa waɗa on deɗeɗi rege haali ko c'est très important ene moƴƴi acce hakkille par ce que ayiɗo joni e nder haala ka min fuɗɗinoma haalde 19 heures wiide yo neɗɗo def hen tawde ko liɗɗi kalɗen liɗɗi so tawi comme Dakar eɗen gandi liɗɗi ɗi keɓoto par ce que aɗa wawi nelde cak walla goɗɗum yaha addanma mais so tawi comme Fouta men eɗen gandi holde waktu mo liɗɗi garata ko hadde 13 heures e yo sa mofta hen wadde sa yiɗo neɗɗo an a waɗi ɗum provoqué yon kam ko provoqué woni holɗum woni bawɗo foof wonde noddude debbo goɗɗo mbaɗa main libre e yesso debbo ma respect ala ɗon si an debbo o kadi nodda goɗɗo e yesso gorko ma pour yo mettu respect ala ɗon te kadi yimɓe gondirtu ko yo gondu nguur c'est la base d'une relation en fait parce que yo goto fof yo respecte goɗɗo o par ce que relation fof bawɗo woni fota wadde ha huuɗo mosu debbo ma so Allah yo kam ala e lawol respect woni base addata ƴewayi an debbo o sa waɗi e sere gorko ma hayso kon yaltidoɓe a noddi sorko goɗɗo o mettinat hay gueɗe joyyi mbiyatma gueɗe joyyi hay sa jottaka ñalama aɗa haalda emo jiɗɗa haadema lelade sa leeli sa fini subaka waɗanimo vocal windanimo message mbiyata ko yiɗama te nden yidde enen en paamani ɗum joni noon wadde holno mbatten tawda yiɗodiri e neɗɗo o e respecte ɗum kala ko ganduɗa ene mettuma woto waɗ ɗum par ce que sa miiji ɗum ɗo joni somo mettat ɗum tan
won waɗa ko ɗum ɗo fof ay eɗen jeeyi e dewle ɗe fof hannde ɗum kadi ina jaa eko bonnata ɗum par ce que a yiyat gorko añca debbo waɗa stati tawde koye nguur jamanu stati gonɗen rewɓe ha wona mallodira eyyi debbo kañumni waɗa gorko stati papa chéri mon amour hay sona ɗum wona koye windude eyyo walla ɓe jefta koye oustaz Modou Fall mbaɗa ɗum hay kamɓe worɓe ɓe aɗa wonde debbo ma e dow ndaggu aɗa winde message eyyi walla mon e waɗi worɓe mbaɗa dohani hanni numéro uji mabɓe mbaɗa dohani ɗi numéro rewɓe worɓe mbindata hen inde gorko joni so jomum wima holko musata walla reeram ni musa ala e ɗum sa ala gorko c'est normal mais sa tigui debbo aɗa heeɓi daddude debbo ma ene woni sar maɗa aɗa waɗa message debbo koɗo debbo dañta sehil Mawɗo mécanicien Hammadi Baylo debbo dañta sehil debbo e dañi kay sehil gorko tan ala en dañi a yiyat ƴeew numéro joni jeeya ewa no witano kadi Salma Raki Diary ko Djibi Dieng Abouba Ali ɗum onon worɓe mbaɗata ɗum onon worɓe wallahi min ay onon ɗum ɗon ay min ari ko kalɗa ɗo wallahi min koye worɓe jiimi ɗum debbo susa waɗi ɗum debbo ay debbo kañum tellement kañum woni con kañum so yiɗi tan a yiyat cœur uji kam minen fof min gayni ɗum mais gorko wawi waɗde dohan ha janggo so aran ɓe mbima so woni ko gorko tan waɗatno dohan tan no deƴƴirni debbo deƴƴirno kono hay goto haalta ay ko jira kalde dohan waɗi senno tan ko banggue debbo mais gorko woto fof waɗa dohande Allah kala ne mbaɗɗon doha noon jiiɗa oɗon gandi no mbatton so neɗɗo waɗi mon doha noon jitta mayemata on kam ta seeɗa miijo pourtant nden dohan nden ko ɗon wano min ko gueɗel goto mbawmi haalde kala mon jiiɗa ko rokkami miijo seeɗa rokkam dokke respect kormoɗe rewɓe moon rewɓe ɓe kadi mbiɗa wiyaɓe toppiɗe worgo gorko ko gorko tan a wawa diwdo ha jas ha ɓuura ɗum walla ɓurna ɗum kufna walla gona yeeso mum te ɗo hankkadi jamono koko change kala debbo mo daggani hen gorko mum no foti jagguirde wonɓe bowlo ene jahan coodi a galiji wallahi amen ɗo de amen ɗo et min d'une part je suis entièrement d'accord avec ces femmes parce que hande gorko weeɓani wallahi gorko ne jogui droit aɗa rokkimo droit jogui woɓe muni ɓe sa woni ɗon aɗa hankino ala fem taw genre gorko mo joguiɗa o yiiɗi ko wurde yiiɗi ko ɓuuri yiiɗi ko waɓe hande ɓe ko suwaɓe hande jibinande 2000 ɓe ɓurɗo yorde yitere te debbo a foti yorde yitere cuusa ɓe natti ɓorata ko timmi ɗo haɗata wuttaymaɓe ɗo haɗa d' accord ɗum rewɓe conseil gorko ma hakkunma e gorko ma ala tabu ala sens interdit wonmo jommal hollumo ko meeɗa yiide naññumo muyninmo wona jiññimo eyyi jejejo welti non ko feemuji rewɓe on médecin goto biiɗa hay muyni nden serla bo gasi ɓe mbi wondata e cancer ha watta cancer hay bimami hay wone diine ene kaala ɗum ne mbiya wuuran ƴeewa habsa kabsa ay ɗum woni gurdam beldam ay won yiɗɓe fiyeede homi ganduɗa jiiɗi ko rewɓe ne bagel sauvage hol yiɓe yo on baguel woni wona baguel mo ganduɗa so pierre gutta yimɓe ko baguel ceerna ma conera mais neɗɗo fof ko wurnanma waɗa hen e dawle mumen gurnata ɗumen kene piye tappe kene mbaɗata ko musi ça dépend non neɗɗo fof aɗa jogui point de faible ma sensibilisé ma to welatay ma to muusay ma ko waɗatma attiré mo foye faiblesse mo foye faible ɓingal kam voilà an sa andi sa jipima e galle he a tawima oye wañi e weltama ko tappama hello rotere waɗɗu bimmoma komo daña hen plaisir mako omo yiya hen hoore mako ala boni bamodi elam gay bamodi hande plateau yonta handa o hawranke sir hawranke naatɗo minen hawranko gongo wuuro diine kono bimami a woni debbo gorko ma hoore mum aɗa andi holɓe jaggata makko omo yiiɗi newela mo jaggu ɗon wallahi e wadde joni a yaala rewɓe a yaala wawde jaggude gorko mum wona ɗum ni ɓurɗomo wawde debbo ɓurɗomo wawde andude ko gorko mum yiiɗi aɗa waɗa ɗum on debbo ɓuuri wawde jaggude gorko mum fami mawkinare
ala hakkunde debbo e gorko woni rewɓe mawnkini noon moƴƴa sa mawkinima goto ma yaha ƴeewoya ko wiyetno woni rewɓe ala anana mi waɗi rewɓe nini wallahi ɗo dahari heewi ɗo potta e couple en kawa debbo gorko ne fiya gorko debbo piggal ƴeew wiyatma ko haajuma ala hen yo waram min ɗum ɓurka waɗi kam waɗi soke yo waram alala debbo dal ko haalade pari ay debbo tummu seytane gorko ma won seytane mum de won haala ƴeew tan gorko goto fi debbo tan jottimi tan min mbaɗa seeɗa wi woppo wari muy noonu nayi ko ɗum tan pitta min mo ganduɗa ɓe gonno koye habde haaɓe mbarodira yimɓe ne gandi nen ceernaɓe gorko e debbo ne kaɓa ɓe tawi ko haaɓe ɓuuri haaɓe laaɓi déjà ɓe gani ɓe mbi jeeyi haajumi ko mine e gorko ñaw ko noon hakkunde ɓen mbawi wondude jamma e ñalawma hatta hakkude munen ɓe jaaha ɓe juura bamodi wi sani won ɓuuɓe ɗon ko ɗum noon hannde ɗum ɗo wonno émission men temo hannde ko différence célibataire rewɓe resaɓe e rewɓe ɓe ndesaka ɓe marié et célibataire donc mi rokka Salma konngol takkiti ɗum bandira e bandiraɓe mais bon ko noon tan hande aduna tuli mo gandanɗa hoore ma a wawa sernude desaɗe mo resa a wawa par ce que mo jiiɗa fof noon ƴuggitana ha heewi jahar kadi ken dillina kay ha tina tigui holko wirtima ene wuuɗa min mbima aɗa waɗa noon machallah jaari parani mi a dartima tan ay conti joni noon a wawa sernude ɓe dal ewa ko noon tan en mbaɗen haqqillaji e koye men tan ganden ko yen mbaddallo gandanɗa hoore ma ɗum ne en waɗi nen avantage janggo e jaam ene fof ken rewɓe ande aduna o tulima toon ɗo ganduɗa hoore ma ko foti yilo gorko oɗo wi nani ni tan gorko weeɓani sa jeni gorko ka suka ko suka waɗa ha moƴƴa ala sens interdit ko gorko ma ɓennu ha weela waɗa ha waɗa yata yumbe ala probléme a safa eyi ala waɗa ha weela hay goto woɓi yoma dande ko an te jeeyi gasa ma rem ala kaalo eyo mi salmini donnaɓe foof mi salmini nenam famata lam ñang goli waddel mi salmini mi juurimama debbo mo pari la France mi salmini yaadiɓe ma mi salmini Sala Dieng e wonde maynuma won salmini mi juurima mon machallah merci beaucoup a jarama weltanama jaari ko noon tigi hande émission men émission ala dawmi waɗi machallah kalten ko kadi ko rewɓe anta rewɓe resaɓe ɓe ndesa ko abso wi o rek ko deɗɗo bo wi o ko noon sa toppira e gorko ma tan jaari jaa enen ɗo kañum en ngala worɓe toppirete machallah eyyi enen gandi lawol ngol saabu naatino jalti en gandi rukkuji e rukkaji ɗi ko heddi noon kala jigiɗo joom galle mum hay batte kadi haɗani ɗum haydara yo jagge e joom galle mum saabu ko mbi o worɓe kewani ko rewɓe ɓuuri hewde kadi goppani kadi worɓe kadi ndesa ha rewɓe nayo min kam somi resama mbawi barde ɗon eyyi ko heddi ho noon on jii hande ko banam gorko Djiby Gorobe gorko mo Nouakchott walla gorko mo Sehil Baby kanko waɗi ñanti kam ha joni machallah murtannaɓe dendiraɓam ɓe mi salmini on Marème Makko Souba woni madame Diahitte Nounou ane funere ma Nounou onon Madina Air naɓe foof dal mi hokki on dédicace o mbiyama kadi ha dimanche inchallah rabbi e miñam Hamsatou Ndiaye mi salminima a jarama weltanama Absa anne dernier mot yenna émission bon dernier mot mo émission woni ko voilà gorko woni debbo yo wettudundir an debbo jogo gorko ma hormo gorko ma suusu gorko ma yewtude gorko ma parce que communication aussi ko base e nder dewgal donc voilà kadi communication voilà c'est yiɗi gorko ma hande worɓe ɓe ko mbimami ko tan haɓe jogui droit rewɓe resde haɓe jogui droit kadi dañde gonɗo takko mabɓe tawɓe ndesani ɗumen kono an debbo hay ko an resa jaggu gorko ma toppito gorko ma sa jaggani gorko ma sa hormaki gorko ma sa toppitaki gorko ma so yefti bowol ma yimo ganduɗa an ko joguiɗa aɗa yeewa ko taw won ɓurɗomo yiɗi ɗum nan bowol so haaɓe rewɓeɓe on ndesaka joɗɗe place mo debbo mo resaka gacce galle ɗi pawtoɗe e dadorde mon ha heewi oɗon goni boomi oɗon jaaha e bedde yimɓe en jeewon so tawi an wonno mbaɗa cuusal nanayi ma ka jorɗo guite aɗa waɗi jonge accu ha daña gorko ma kolla ɗum to nder to wassalam merci a jarama Bamodi ɗum noon en beltima kadi e yonto vraiment plateau ko wonno ko hen anne min ino gese wonde en mbaɗi ɗum kadi ko weltare no fewi tawno jooɗade yewtide pour yimɓe paama kadi ko gueɗal manggal kadi yimɓe paama tan mato jooɗoɗen ɗo ko
wawde ñoltude ñoolaaɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ene jogii ɗeɗon caɗeele no nguuri ɗum kadi mbela mbawa yaltude ɗen caɗeele wadde tawde rewɓe hannde ko wonɓe mbeddaji tan ne dillin kala koɓe dillinde kadi ko suwan dañde ko dilli wawi dillinde mumen tan kam saɗinen wadde ɗon beltima e plateau no feewi kala ko woni heen wona sago amen minen fof min gardi ɗo tan ko yidde no mbimi ni haaldude leñol men kadi ɓe daña koɓe naftori tawno ɗiɗo plateau ji ɗi kewani yeede ni kono sen ndi mbaɗi ɗum kadi vraiment ko weltare ko haala koɗo habsa jaari raki sala donc fof no waɗi fayida no feewi kadi ko en duttima Mauritanie en calmini république islamique Mauritanie e kuuɓal calminɗen ɗon yaye mawɗo gonɗa ko suuko vraiment korsinɗo kadi piindi jeeɓo émission yonta vraiment noon calminirɗen madame général ba toon to Sicap Mbao kono kadi waɗi en ni ko Sané Fashion donc onon no jooɗirɗon ni Mauritanie Sénégal naaji biyeteɗo Sané Fashion ñootowɗo mais Djiby Dieng fof Abouba en kadi mbaɗende Sané Fashion il faut ko rewa heen e paɗe ɗe Moussa Guissé e frère Allah jarama on jarama a jarama Ba Mody bandiraɓe hannde ko ɗum wonno temmen donc on nani ko haala ko rewɓe desaɓe henna toppitoɗe worɓe mon surtout son dañi gorko moƴƴo bawɗo toppitade mo waɗani henna mo añananima hay hunde toppito joom galle ma no feewi célibataire ɓe kadi onon Allah hokka mon worɓe moƴƴuɓe kadi ndentoɗe koye mon mbatte hakkille e koye mon wone worɓe gonga ni ene jiiɗi henna toppitede woɓɓe kutorto on tan jaaha beddo on te janggo on noddaɓe resede donc mbaɗe soigné image uji mon gartiɗon hakkille koyeji mon ala fof ko jeeɗi heppude aduna fof ko seesi mi waynima on jarama ha dimanche gartoyowo so hawre welede Allah